machallah kisal Allah e nder kumde wonata e makko kanko Abba tawate toon to leydi France mo gandanɗa hoorema jeeya toon to Sadel ko wona ɗum ko kadi en jetti sababu on woni Aliou Kanté gorko mon nden doori Kaaƴel banda men en garti ɗo e yewtere meɗen jillu taw kadi ne heedi to kaɓirɗe ɗo ko Samba Diop ko wona ɗum ko hande en dañi koɗo baɗɗo fayida koɗo mo gandanɗa hoorema kadi keftinaɗo e Fouta keftinaɗo e leyɗele ɗe kala on woni Coumba Sana Coumba Samba Coumba Sana assalamu aleykum ma bisimilla ma e yewtere meɗen wiyeteɗen jillu. maaleykum salam rahmatullahi taala wa barakatu Kadia Aliou Wade debbo mo wasa kodda mbayla walla mi wiye debbo mo giroɓe ñeeño fanka ma maaleykum salam rahmatullahi taala wa barakatu ɗum noon ko noon tigi onon keɗori noppi mon te kadi ko onon jiiri yittere mon hande ko nalanke jontaɗo e nder leñol fulɓe on woni Coumba Sana Coumba Samba debbo mo hawre debbo mo gandanɗa hoorema kadi dariɗo darde rewɓe gam kadi yoltude hujjaji nalankoɓe rewɓe on woni Coumba Sana banda men ko wona ɗum ko yewtere jillu men gonɗen ɗo so tawi wiyama jillu men jillu ala ko falti nde won noon eɗen jilluyo kadi eɗen jille hande no mbiɗen ni yilli en ko nalanke debbo baɗɗo fayida on woni Coumba Sana Coumba Sana so tawi min mbima hol Coumba Sana holko mbawɗa e wiide min Coumba Sana Coumba Sana Coumba Samba ko min debbo mo hawre wuro Bayla Perejo jatti siɓe Aguiba siɓe Bayla wuro Abdourahmani Seydi wuro Amgo Malango Coumba Sana mo Samba Aissata Mbaydi Bafal Damga Coumba Sana mo Sana Saykou walla mo Fatimata Mamadou Makka Moussa Yero Moussa Ali Moussa ko on Coumba Sana de woni ɗo Séri Sadio Ba yaay mum Djibril e Maysourou Ba kono ko Yaya Boussilla ɗum noon banda men ha hande no mbiɗen ni ko debbo mo wasa kodde mbayla on woni Kadia Aliou Wade walla mbiyon madame Hott nde tawno son mbi madame Hott ɗon ne welaɓe no fewi bandam en eɗen gandi jillu men no mbiruɗen ni tan ma adduɗo nalankoɓe kono kadi ma adduɗo rewɓe yontaɓe rewɓe kadi wonɓe e nder galleji baɗɓe fayida kadi waɗɓe carriére mumen e nder kadi darde rewɓe ko wona ɗum ko ma en jillo kadi ɗanniyankoɓe waɗɓe fayida walla kadi ɓe gara ɓe jillo en ɗo e télé men mbiyetede Diaspora Sénégal TV ɗum noon Coumba Sana hol morceau tan mo gandanɗa hoore ma mo jogorɗa tottude bandiraɓe cukkitiraɗo noppi mabɓe Seydi Mbaye yo ñeñago albarka moɗon e ñeñago ñeñ ɓe mo dañon wasan ndeke noon baylo o ñeño hayyo sakke o ñeño mbiye noon mabogo ñeño labbalana ko ñeño woyo bara yonga bambaɗo ko ñeño ñeñ ɓe mo dañon wasan min koy mi dañi ñeñam Kadia Aliou Wade ku ñeñ hayo ma kajoyam yo debbo mo wasa ko dambayla asa kodde de wasan albarka moɗon e ñeñam dañɗo ñeñde koye wasani dañɗo ñeñde koye wasani bara e isagot cewngel joom dalil on ko cewɗo mo heege sewnani fantom ka ñeñam fantadambo ko ñeña oɗe ko debbogo oy dewelogo e janjol Coumba Demba Baylel ko ñeñam hayo bara yonga albarka moɗon e ñeñam Hawa Ibrahima ko ñeña debbo mo beeli nayɗe hawo njaay ka ñeñam hayo wasa koddanaɓe hayo wasa koddanaɓe hayo hawre hawni hawre wuro Bayla Perejo hamme njaay ka ñeño hamme njaay ka ñeño ñeñoy Coumba Goroy ñeñoy Coumba Goroy oy bara yanga jibi njaay ka ñeñam jibi meta de ko ñeño bandu huley me ñeño bandu huley me barama njaay oy Saydou Baylel ka ñeñ oy
saydu baylel kañe ñeño jeyna basangon mabo ñeño jeyna basangon mabo amina rambode ko ñeñam amina rambode ko ñeñam danje ñen be koy wasan kumba demba baylel jamir mala mami eti yalla kajali wadu jam nyallema wadu kumba kajoam wadu kumba kajoam serisa ko kaja nyarmene girobe koni metu dewe nyade otaji une nono nyaundi jot albarka modo de nyenyak iskay tare non tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jomen sahaji en yaroɓe kadam toftortoɓe ɓirɗam ko oɗon keɗori noppi moɗon oɗon gandi ko oɗo woni Coumba Sana te kadi hay goto hande fotani haalnede holgono Coumba Sana mataw ko aadi tan haalande yimɓeɓe ko oɗo woni Coumba Sana nde wonnoon kanko omo waɗa e nalankagal gueɗe baɗɗe fayida fuura kam ko dajjiddu toon tan koɗo noon Coumba mbaɗa heewi yiide an morso ñeñago ene welma holko saabi aɗa yima ñeñɓe ɓe ka jaali wadde haalo pular ne konngol mbi so junngo ɓooye dande tan ko so junngo ɓooye gaska tan ko jam tawi toon haalo fuujoto ko baɗɗiɗo yanata e hakkude mi ñeeña ko aadi yankagal salade aadi noon ɓuri firtude aadi mboɗo faggi ñeeñɓe no feewi ka jaali wadde wallahi ko ñeeñɓe ngoni fof ka jaali wadde ɗo to jooɗimi ɗo sa ndaari noppam ɗe a ndaari kornam ɗe a ndaari cakkam ka aɗa andi ko ñeeñɓe ko gorko baylo tafa ñalngu ñaaƴo ñalande ñana tafande jomiraɗo subhana taala ne jogo ɗum gorko ñeeño mo wona haasigue wiyete ko Djiby Ndiaye minin mbiyata mo Seck Diabaye kono wasa kodde noon ɗon ha galoyaɓe ha hamaraɓe ɓe mbiyatamo ko Djiby Meta ñanden mbiɗa wanno anniversaire yibbe Coumba Sana janvier min ɓennuɗo joni hedde lebbi 5 noddumomi kalam mom o waɗi kaɗo cakka ene wonde mawko makka garowo ɗo o waɗi no mbaɗannoɗa ni kadi mi ala gable ñeñɓe mi ala gable ñeñɓe kala nde pinmi mbiɗa jogui ko kalme ñeñɓe ɓe wonno noon wona min haale mabɓe kamɓe kaali koye mabɓe ko wayno Hawwa Ibrahima Gueyen ko wayno Hawwoy Ndiayen ko wayno Amadou Seno Ndiayen toon to Amérique kañum e jeewo muɗum maynuma si jeewo mo hollirtaki toni jeewo mo bonnani ko woni ko hay saaha Allah goto ko wayno Saydou Baylel Ndiayen ko wayno Hamme Ndiayen ko wayno Coumba Akoroy Ndiayen so neɗɗo faggima ɗumen alay saago yima ñeñɓe ɗum noon bandiraɓe ko oɗon keɗori noppi moɗon nde wonnoon halpulare nde keewide so tawi neɗɗo gollani ala ko heewi jangtanede kewɗo haala ala ko dañƴo ñalade hakkude muɗum e haala wadde en jii Coumba holko haali e ñeñɓe ɓe nde wonnoon hewɓe ne namdo kam Kaja Aliou an mi anda ko woni Coumba Sana o heewi yinde ñeñɓe mbimi sa ƴeewi won fodde wande fayida walla jokkodiral bangal fayida gonɗo hakkude mabɓe e ñeñɓe nde taw noon ñeño kadi ne yiiɗi dimmu baɗɗo fayida kono kadi ene yiiɗi neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kadi ciftorɗo hoore muɗum ganduɗo kadi ndimagu muɗum jaɓɗo kadi hollirde ñeñɓe saabu enen foof eɗen gandi ñeñagu famɗani e nder leydi he en jahani to toɓɓere ñeñɓe ko jimirdi walla mbiyan ko morceau Coumba Sana o namdi ɗum Coumba deuxiéme morceau meɗen ko holɗo ey noon mbiyey noon kono mbiye yideli kam kono mbiye yideli kam koni bandame salam alemon koni bandame salam alemon ngare mbiyey noon cubiri ngala ndurlo ngare mbiyey noon cubiri ngala ndurlo cubiri ngala ndurlo makala ñande cubiri ngala ndurlo makala ñande e ngel soyni bela uddi suudu tinnoɗa uddi bela udderaki e ngel soyni bela herti leeso o ndene andi no bela waɗante nan baali o nana bojji baali nan baali o nana bojji baali ey ndege cuballo dawrina korka cuballo mudi fongo hawa boy fongo ndeno wi joma mi ñalmima hande ndeno wi joma mi ñalmima hande ka jaali wadda jam ñallema o ñeño yam jam ñallema ñeño ɓinguel ñeño yiddeli kam Coumba Baylel salam alema wallahi Coumba mbo yuman dawda koni fanto yam jam ñallema hayo kañina cam yiddeli kam hayo kañina cam yiddeli kam
ka jaadi e jam nyalle ma bieno kajama julde bari wallahi debbo jinne jam nyalle ma Jeynaba Sangor ko minema ko yibbe kumba sana jam nyalle mo ko yibbe kumba sana jam nyalle mo ama Tijane li on weli kam Seydi li o ana weli kam Amadou Demba Jaaje kanyum weli kam wallahi toro dam weli kam no bele Tijani Cham on weli kam Tijani Cham on weli kam Mama Jara Jallo kayne weli kam no biye kajaru no Musa yibe kumba sana jam nyalle mo biye no biye hayo Mamudu Ba ana welika koni gorko mo nabbaji ko minema nabbaji suwal wuri cerno yon nyalle jam biye no biye wutene seko inde buridu jawa salto sama inde buridu men kelde kangene majja inde buridu polel dem polel wana kecce wole Allah polel nyaanyo bureyam marali kajjara ko minema jewa sama yuma samba velika jewal seka wana kecce wole mayali kan yidelika non yo biye samba haruna kajjara ko minema bandu Mamadou Haruna yo nyalleja bandu Mamadou Haruna yo nyalleja bandel Jeynaba Haruna ko minema oy sama yuma mana velika Mamadou Umara yidelika seri ay sata chila amna rasamba kefi ko minema oy nyenyo bureyam wallahi dewel pari jam nyallema ay sara chede leino ay sara chede kase yidelika ay sara chede kase yidelika turel kase yidelika oy dabal samba yidelika oy mo jawre jam nyallema wallahi kumba demba yidelika na oy kase yidelika wallahi jari kase yidelika hayo Tijani minyame no Tijani samba kase yidelika Usman Sambo ya yidelika Saiku Umar kase yidelika Abdul Salamu kase yidelika banda membiye wallahi dama yumma demba welika dembo welika no bele koni biye ama Tijane chambiye gorko Madina kunas ko minema Umar Gajo ana welika banda me yidelika tina sada yimi manganduda ngawda njimanga skina oy dudu mboji yari welika ba mu tongel koy welika dudu samba na bel koy welika mina yari maya wana kecce wole kumba yaya si ana welika debbo mali uri welika debbo jammel matam kumba welika no biye dudur ko no tigi bandiraɓe sehlaɓe won ji Kumba Sana hande kam eɗen gandi hay jiɗom omo jogui coftal manggal gam kadi waddude diaspora Sénégal TV golle baɗɗe fayda Kumba Sana enen fof eɗen gandi ko nalanke baɗɗo fayda mo gandanɗa hoorema kala to joƴƴinɗamo a hersata sa addimo e dingaral a hersata so tawi a addimo e télé ko waydadi kadi aussi a hersata Kumba Sana so tawi a addi ɗum kadi e yangue eɗen gandi a hersata te kadi ɗeɗon yangueji eɗen gandi ɗi cofata Kumba ko baɗɗo fayda e nder Fouta eko takki ɗum eko taari ɗum kono Dakar kay hankadi Kumba nen tawe jungo mum tan waɗa gueɗe ɗe ganduɗa baɗɗe fayda saabu en ji won dañoɓe yangueji taw ko ɗo e Dakar ɓe nodda Kumba immo ha Fouta ara ɗo e Dakar kadi waɗa golle payadinde wadde oɗon wonɓe ɗo e Dakar on paamat Kumba hakkude Fouta e Dakar o yaari ma yoni kerol Kumba est ce que a meeɗi yaade ko wayno Mali en nde wonnoon amin jima aɗa yaha Mauritanie beele a meeɗi yaade Mali aɗa andi halpulereɓe yontaɓe nen toon ko wayno Ada Sall e yontaɓe woɗɓe kadi ganduɗa nen toon Guggo Mari Diaw en eko nandi hen ne wawi ni ɓe ganduɗa ɓe ɓuuri hewde eko gandu Mali ko tawi hay haali Mali taw Kumba suwatode yaade Mali marode Mali kam mi yeehi Mali kono wona yaadu par garamuji kadi kaɗmi e Mali tan ko kayi
ndeysan ko wayno Aminata Mbow en eɗen gandi kadi ko rewɓe ñebbe Aminata Samba Mbow jiyaɓe Mali. Aminata min calminima ko mawniraɗo baɗɗo fayida o wiyama Mbow Baylo wona ɗum ko kadi Mauritanie aɗa heewi wadde toon jilluji holko saabi ɗum Coumba? eyyi ko jotondirede mbaɗa jogui sehilaɓe Mauritanie no feewi kayne ha wona seeɗa ndeysan tuggude to waali jantan gural sule Bouba Gaysiri dewal sawlama jero jam koli teŋel rewɓe seɓɓe fayɓe ene ɗon hade men ɓendude en calminat kawmen Ousmane Sakho e madame makko biyeteɗo Aissata Sakho wakkana eyyi ɗum noon en calminiɓe Coumba ɓenden jeje Allah birɗe felle nanga kure condi kotan Samba Juman boy Sakho wakkana Aissata dewelam cilolo Aissata Sakho ayo Ousmane Sakho kettoɗam mi mboɗo yima min ko ceɗɗam jimami dewel waali jimami Aissata Sakho o jam ñalli machallah bandam en on nanori noppi moɗon Aissata Sakho e Ousmane Sakho Coumba sana memi won no feewi nde won noon amin gandi yidde mon e pulago kono kadi en jettat kawmen Isaga Thiam walla mbiyen kaw Issa Thiam nde wonno mo yettade sababu wa yettude Allah kawam goto wiye Issa Thiam ko kanko waɗi sababu kadi ha ganduɗen gorko ɗo wiyata kadi ceɗɗo e debbo kadi ceɗɗo ɗum noon Coumba hade meɗen ɓendude waali jantan eɗen jogui toon famille aji men ko wayno wayluɓe waali ɓe foof en calminiɓe ɗum noon Coumba jokku kalanoɗen ko jilluma e Mauritanie rew Samba woodi boyo leydi Gulale kuljinali leydi ndi gawe gewe ndeni somi yeehi ha to waali gural sole bubu ɗon mboɗo taw ɗon fondement am woni Oumou Samba Hawa jeje holla birɗe felle nanga kurɗe co en calminima koye taniraɓe Samba Jumane ɓoy ko séri Mamoudel Dikko kono noon ko yayi Oumar Balewel debbo ceɗɗo kadi mo fofirta rawane ha raftande tawro ko ɗon taweten Aissata Sakho no mbiɗa ni kono kadi ko ɗon taweten Thiile Dado Thiile Mbeya woni Aissata Samba Demba Dia Seydi Dia Coumba Samba Demba en fof ko lamɓe ko ɗon tawete ko ɗon taweten Bolel Dem Bolel lamɗo debbo garto men ken leje kanŋe pire tattarije rokkiri ɗum ɓiɗɗo korɗo jeje Allah birɗe felle nanga kure condi ta Samba Jumane boy ko tan fuy bora on woni Bolel Njaay Bolel Dem Bolel o Aissata Sakho miɗa jaari Abdoulaye Seck jeje olla birɗe walla mbiya jaari Salmara ayo ceɗɗoyam ceɗɗam ko Oumou Samba Thiam Oumou yaay mun Oumar Balejo hayo ñeɗɗoyam hayo ceɗɗoyam mi faari koddam ko ceɗɗam faari gey kay ko ceɗɗam moƴƴo muɗum Mamoudel Dikko oy bannu Mamel Mamoudou Camara hayo Baba Gaye Gaye moolo baboyam wallahi Samba Sandu ko ceɗɗam kon yamɓe ñu gannam sinno noon mayde nene gande nawam baali koye nawanayi nden lelɗo siko yiyatano woyo lelɗo bamum daali hayo lelɗo sikay ko bamum Coumba kono noon mayde wona yaware hayo banoyam ceɗɗo e bano Kalidou Dia on de o jeewal lelɗoyam on de o jeewal lelɗoyam hayo Coumba lelɗo jam ñallema hayo daali lelɗo jam ñallema woyo mine Oumaroyam albarka moɗon e ñalan iskey ñalan Coumba Samba Demba Aissa Samba Demba jawwalema hayo Thiile Dado Thiile me mo jaɓiɓe ñu Sakho mo jaɓiɓe ñu Sakho bandel ma mo jami ko mbiɗa kono maynumel jami tori kono maynumel jami tori woyo mon nenoyam ɗum noon ko ɗon tigui bandiraɓe on ji Coumba no wadduno e ñeeñɓe ɓe ni ndehere ko noon kadi o jogori ñalade baɗɗe fayida hakkude makko e seɓɓe ɓe ɗum noon kala innitortoɗo ceɗɗo kala kadi mo ƴiƴam ceɗɗago dogata e mum en calmini ɗum en juurima ɗum en jahat ha toon to France calminen babam mo gandanɗa hoorema kadi ko kañum jibinimi kono eɗen jiya kala ko wiyete ñeeñagu walla kadi kala ko wiyete gueɗe baɗɗe fayida omo watti hen hakkille makko no hannirta ni on woni Aliou Waddel walla mbiyen Aliou Dieynaba
ɗum noon ko wona ɗum ko en calminat galle baba men Amadou Waddel en calminat galleji dendagal France naajo mo gandanɗa hoorema inni tortoɗo wasa kodde en calmini ɗum no ko andirtuni kadi en calmini dendagal kadi wasa kodde naaɓe foof debbo hen e gorko en suka e mawɗo e goto en gaccani en calmini wonɓe Congo wonɓe Gabon wonɓe Abidjan wonɓe Angola wonɓe Mali e Mauritanie wonɓe dendagal to leydi meɗen wawi hadde kala to ɓi wasa kodde naajo woni en calmini ɗum inde en mani ɗum e jettore kono noon kadi en jejjitta yiɗɓe Kadia Aliou Wade nde won noon aɓe jogui dental bangal fayida ndeysan e gardugol Oumar Ndiaye Gawlo ɗum noon kala mo gandanɗa hoorema nena e dental yiɗɓe Kadia Aliou Wade en calmini ɗum en juurima ɗum en calmini kadi ko wayno joom galle men Isaga Hott Isaga Mamadou Bocar Moussa Bocar Samba Dieynaba Diaw mi salminima ko joom gallam kadi ko sehilam nde won noon kala ko mbaɗɗen ɗo guila suba ha nangue muri cewgel finata to ñaaja ene cewgel joom dalilu cewɗamo ege sewnani hot ne waɗi galle ne moƴƴi debbo jeewo ene waɗi galle ne waɗi enunde ko seeri Kadia Aliou Wade ñande meɗen e guiroɓe on ñande noon mettude weñade Isaga Hott taƴi wune o ñawdi joote hayo baboy Mamadou baba mo wona baba bajol jaram Kumba ko ɗo tigi en calmini dendagal kadi ɓundunaɓe foof e kuuɓal ko wayno joom galle men Ceerno Diallo Abou Guiro en calminimo en juurimomo ko joom galle men kono kadi en calmini Hammady Bari e Aissata Bari e dendagal kadi ɓundunaɓe foof kono en jejjitani Bilali Guiro e dendagal Guiroɓe foof kono kadi en calminat ko wayno Samba Coulibaly e dendagal tan ɓundunaɓe foof kono noon sen gimmima ɗon kadi en jahat toon to Mauritanie calminen Mauritanie naɓe fof saabu eɗen gandi eɓe batti hakkillaji mabɓe eko batten ko Mali naɓe en calminiɓe e ɗum noon en nulat Ada Sall dendagal gonɗo Mali fof en calmini ɗum Salbalo ɗum noon Coumba Sana holto paaɗen joni paaɗen joni ko hayyo ñalande albarka moɗon e ñalande albarka mon e ñalande Mercedes ittimi awre ko on tigi nawi seme nawi mi seme ndel ceene nawi kanko gilgole cammalde jamame leyɗe ngurari marali Kadiata gañima jeewo Oumar Aw gañima albarka maɗa toot oy tanduɗe defte Kadia Aliou ko mbiɗa mi somi mi ñalande Kadiama julde bari ko pulla on pulla waɗi ñalande Kumba Demba mbo min koye ñeño waɗi ñalande somi mi ñalande ñande ame wa Ali Jantan Umu Samba wa gañima Bolen Njaay jam ñallema Fama Buje el ko jeeyam jeewo Doro Samba ko jeeyam Kumba Dara ka jeeyam woyo jeewo Ifrata ko sel oy diyata ka jeeyam albarka moɗon jalande kono ceddingi tani yaware pewre nambi ko tali Amina Rasamba kefi waya Bokar Haruna kan Bokar Haruna Moussa kan on lamɗo rokki kam galle Dakar Bokar Haruna Moussa yo toro iskay toro Bokar hayo toro Bokar kan Bokar no on ko ɓiɗɗo jaganana kono wona toon de pam Bokar Moussa maynu makan iskay toro dam lamɗo joom galle Dakar moƴƴa Moussa maynu Sire Moussa woni bama Hasa Moussa ko bama heyo toro dam yeya Moussa ko bama Habi Moussa ko bama Binta Moussa bama iskay toro dam Bokar Haruna kan moƴƴo Haruna Moussa moƴƴo Haruna Moussa moƴƴo Sire Moussa heyo toro iskay toro Bokar Haruna kan ɗum noon ko ɗo
tigi bandiraɓe oɗon gandi hande kam waɗa ñalawma ɓuuɓɗo oɗon fof oɗon gandi ɗum nde won noon debbo gallunke baɗɗo fayida en jii hande o moɗo waɗa ɗo gueɗe baɗɗe fayida on woni Coumba Sana Coumba Sana nalankagal debbo holno ɗum wayi beele ene weeɓi walla weeɓani beele ene muusi walla muusani nalankagal debbo holno jiruɗa ɗum Coumba nalankagal ka jaali wadde mbiɗa sikki beeɓngal ala hen mataw de surtout ma nongal debbo ngal est ce que sabi sa immima ma dañ wiiɓe aɗa yoori yitere ma dañ wiiɓe a hulani ma dañ wiiɓe ala kongu joom galle ma ala konngol jara boom sa yomo yaa ko mbawdi kono fof en jettiri ɗum Allah wonno gondiɗo men o en yiiɗi en ne hormi en ne teddini en andi hol enen machallah on banggue en on banggue ne weeɓi on banggue alhamdulillah ne weeɓani en kala ko gimminima kilo subbuni subaka ha nangamuto Sadio Ba ne caggal Allah ne laala mum ne caggal am wallahi holliri kadi mi wiimo Seydi Ba mi wiimo Seydi Ba wona haasigam Allah kadi ne seeda wona haasigam ɗum ko goonga Coumba ko wona ɗum ko beele nalankagal ma hande wonto tolni e nder Dakar beele Dakar naɓe hande aɗa tini aɓe jinma walla aɗa tini aɓe keftinma mbale kadi ɗo e Dakar won foddeji kewɗi ɗi mbadduɗa e Dakar naɓe par ce que Fouta kam mi namdota komo to ɗo e Dakar namdotomaɓe Coumba eyyi ko noon ko yettere Allah ka jaali ko neɗɗo dañi fof yettir ɗum Allah ko mawɗum kono sen keeɓi ko ɓuri ɗum kadi eɗen jiiɗi gonga Dakar naaɓe kay ene waɗi kay yiiɓe mi ene waɗi anduɓe mi ene waɗi tinɓe mi ko wayno Rosso Gawlo en e debbo Gawlo mo wona haasigi o on ko rosor mbaru jewke e dilla on ko rosor ko jontaɗo ko ngelobo e nder beyi ko debbo Gawlo kono Gawlo mo wiyano wujude kono no humti haajuji est ce que ɗum noon en calmini on so waɗi kew rokkirta temen nayyi rokkirta temed ɗi ko 10 000 kadi o hatarne minen o rokkat min o rokka bandi kan o rokka bandiraɓe amen est ce que machallah on kadi sekkour bula noon Coumba ko wona ɗum ko enen fof eɗen gandi nalankagal ne muusi no kalduɗa ni minen tan yeru eko min mbaɗata ko amin gandi ene muusi ene metti kono noon il faut daña gorko mo gandanɗa hoore ma kadi pamɗo ko mbatta ko pamɗomo nde ko mbatta ko yaara yeeso comme no yeru no Coumba haaldi joom galle mum ni comme yeru min no kaldumi joom galle comme no goɗɗo kadi aussi no haaldirte joom galle muɗum ko ñaga tan worɓeɓe nde ɓe gaccata kadi rewɓe ɓe liggo ɓe mbaɗa gueɗe baɗɗe fayida e nder leñol ngol nde taw noon yaadu takata moƴƴo bonde yaadu kadi takata pewɗo firtade yaadu kadi takata bonɗo moƴƴidde nde won noon mum foof kala to yabbi no gimmoriɗa e nokku bamani walla no gimmoriɗa e nokku joom galle mani oɗon jikku mo joguiɗa ko on woni mo jaltirta e nder aduna he wadde en beltinima dendagal worɓe kadi waɗɓe fayida jaɓɓe kadi dusde rewɓe men ha jettiɗo o woni Coumba Sana en calminima ko wona ɗum Coumba en jahat e morso meɗen goɗɗo so tawi en garti kadi wonko namdotmami seeɗa eyyi mi salminima mi juurimama ka jaali no mbiɗa ni ko noon tan batten mi waɗat morso goɗɗo kettoɗe mboɗoyima koni keɗe mboɗoyima min ko ram jimami sabi min ko endamam jimami min ko pulagu jimami pulagu jeere walo pulagu rewoy worgo mimmi man seeri boya miman Sadio Funebe ayo Sadio elam bamu Jibril gaylam on ko bamu galodi kam ayo Sadio Ba woni gorko mo Podor mi dori on ko seram ko seylam on ko seram ko seylam tinoɗon kettoɗon mi mboɗoyima ayo jasora na bon calminama debbo ene gorko moɗon kala suka ene mawɗo en ayo jasora neni Coumba Samba debbo mo cofe law demba min komi debbo awre komi yummu jeyru komi yaymu Jibrilu Ba yummuna laji gayelam komi yummunu muca yayoy bayilo boɗejo min komi yay ka jeta Jeynaba kettoɗo minon ka jaali wadda aduna ko golle balle noon golle jeetana ɓurɗo kanje ngo
konko bembal burana gorko mo madina kunas hayo bubu bayo oy gorko mo chawolol demba madom ona sani orbaki alday ko di khalifa mum hayo dumel dali o edo jallo e Ousmane Diallo e gorko bundu kumba e bannan bu maliki si woni ketto mi bodo yima hayo hamadi bano onde ko gorko gangel woni ketto mi bodo yima iske isa hot koni nyenyoy mawime Amadou Kosa cha cheddo am ko mira on ko gorko mo juude jaabi hayo ju Muhammadi ju Muhammadoya non ko non tigi bandiraɓe sehilaɓe arti to wonno ala to yano aadi biladi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e jillu men eɗen gandi karallo on woni Samba Diop omono holla en waktuji ɗi koko gasi ha laaɓi ceer ɗum noon en mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e yewtere men jillu men so tawi wiyama jillu men eɗen gandi ala ko acci tede kadi ala ko falti ko musidɗo mon debbo mo wasa kodde mbayla on woni Kadia Ali Wade madame Hot jomaji Isaga Hot ko kanko arno tigi waddude mon yewtere nde ɗo wonde fayida hande noon wonno koɗo men ko Coumba Sana Coumba Mbaye debbo mo hawre on woni Séri Sadio Ba Coumba ko adi fof min jafnimama e garal ngal ne muusi ha ala ɗo haadi kono ko yidde kadi wawi ɗum nde wonnoon nde min nodduma a jaaɓi arde notade télé men Diaspora Sénégal TV ko wiide moon tan nde mbatton abonné e télé men Diaspora Sénégal TV e kala saaha walla mbiyen e kala subaha mo on ji maɓe mbaɗɗo golle baɗɗe fayida dendagal équipe o fof salminama e kuuɓal ñaganama Allah moƴƴere ɗum noon Coumba ko wonano ɗum ko ndeysan mi yiɗino kadi namdadema premier ma jillu men nde wonnoon yewtere nde wiite ko jillu kono noon kadi waktuji ɗi tottani ɗum noon Coumba min mbima ya wayno bandiraɓe fof ɗum noon eyyi bandiraɓe on jarama Allah jarama Kadia Ali Wade ko gonga lawol ngol muusi satti kono min ala ka jaranani mi wonno pular ne wiya kala ko wona yidde ɓuuri ɗum nen ko yidde woni hakkude meɗen kadi ko fuɗɗi ko wona ɗum ko debbo ñeeño baɗo no mbaɗa ni so noddi Coumba Sana tan doganara sabi ka lamɗo joom gara mbubuji ɗi pourta sefata ko na kedde bulay sabunde seydi Coumba ɗum noon morsuma cakkitiɗum mboɗo andi Samba o taƴat bandiraɓe joni ɗum noon Coumba holto mbaynortoɗa bandiraɓe gasi ha laayi dental ayo dental ndeysan dental jarenti jane an nden ɓuuri ceeren nden ɓuuri ceeren ɓiɓɓe fulɓe kala tinne ngare ndendena dental ayo dental billahi wallahi dental jarenti jane an nden ɗum ɓuuri ceeren wallahi ɗum noon ko noon tigi ha lawol gongol bandiraɓe